Yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capantati ɗo e Dakar lamorgo leydi Sénégal, yamde sappo e jeeɗiɗi silmaji capantati to Bamako ko to leydi Mali yonti wakkati nanten don kabaruji ɗi. Ahmadou Barouba. Wuro Dikwa janama hanki o nokku koɗo yimɓe fedde adunaru tawete ngam wallude yimɓeɓe e ngura kay cafaje horeɓe walde oni holliti mettu ɓernde mumen e golle jihadistiyankoɓe e on saha fiyande nde no jokki ha joni. Halfinaɓe wallitagol no cellal rendo ngo tabitirta e nder diwan labe weltanama walla mbiyen weltima ko horejo leydi Guinée ɓeydi happu sariyaji rentorɗi ngam o rafi coronavirus nokkuji to nyawɓeɓe gonanno koko ɓeyda mayen gartu hen e nder kabaruji ɗi. Ɗiɗi lewru tata ɓurdu hitande ujunaji ɗi e sappo e jeenayyi, ɗiɗi lewru tata ɓurdu hitande ujunaji ɗi e nogas hitande ha jaadi e nangue ko rafi coronavirus naati e nder leydi Sénégal. Ɗum woni hitande sattude e banggue cellal e faggudu leydi ndi mayen artu hen eno ɓuuri tengtude e haɓade nyaw coronavirus e nder leydi ndi. Tedduɓe heeɗiɓe RFI fulfulde ko ni woni toɓɓe mawɗe ɗe. Wuro Dikwa kippama hanki nokku ɗo yimɓe fedde adunaru tawete ngam wallude yimɓeɓe e ngura kay cafaji woni ko bonna horeɓe walde honi holliti mettu ɓernde mumen e gollal jihadiyankoɓe fiyande nde no jokki ha joni. Kettoɗen cimtol Minati Diallo. Fiyande nde fuɗɗi jamma talatare nde e ley kabaruji ɗi min keɓi basi o ana jokki. Min beltaki e nande nokkuje walloɓe yimɓe ngure kañum e cafaje tawtude suudu sawrirdu e bonnede. Non hollitiri horejo sandu fedde adunaru ɗum woni oni wonde e wallude yimɓe tawaɓe e tiɗallaji e windande. Nde fiyande caɗele mum yottoto ujunere yimɓe hasindinɓe e fabangure e cafaje o ɓeydi hen. Walde nde wihi yimɓe ɓe kaɓorɗe bonɗe gaɗi o fitina. Jamma talatare nde seede en yogaɓe e ley maɓɓe konun koɓe tawtude yimɓe woɓɓe e pelle daraniɗe ballal ngure e cafaje kolliti ko yimɓe guɓal État islamique gaɗi nde fiyande. Ka wakkati jonin o gouvernement leydi ndi kañum e horeɓe konu Nigeria wala ko kaali e nde fiyande. Miccintinde gohol lewru tata ɓuru hitande ujunaji 2017 waɗu boneɓe État islamique kippike dakorde yimɓe fedde adunaru oni e wuro Ram. Taton mayi hen ɓe cuuti goto golloɓe e ballal ngure e cafaje e ɗi sahel leydi ndi. Sahal Nigeria ana wondi e basi e sembankoɓe fedde Boko Haram gilla e hitande ujunaji 2019. Suudu ñawirdu Bamako hono cour d'appel mo Bamako nilni dendangal ko rewirteno e dow yimɓe jeeɗiɗo mawɓe to Mali e ɓen no tawa Rash Batch o accitama e nayo woɓɓe maɓe koot e galleji maɓɓe ɗo e oɗo kikiɗe. To leydi Égypte yimɓe 11 uddanoɓe kaso fawaɓe ngam warede mbarama betawe hande. Ɗum waɗi e nder suudu kaso seraji ngallure Alexandrie ɓe pawanoma warede sabu capanɗe war horeji e duuɓi jawtuɗi ɗi pelle daraniɗe hakke ɓi adama kolli mettu ɓernde mabɓe. Fodde temedde yimɓe nanganoɓe aljuma jangoɓe ka ñam walla mbiyen ka ñaamo funnangue Nigeria gaccitama eɓe to gouvernement nder laamu Jamfara ko ɗum holliti docteur Bello Matawal gouverneur diwan o. Kettoɗen cimtol Umuba. Yeesoɓe Nigeria no e nder welo sabu accitede cukaloye jiwoy nangakoy e juma feƴƴuɗo. Hiɓe yoni 250 accitaɓe ko ɗum holli docteur Bello Matawale gouverneur Zamfara. Yeesoɓe Nigeria hari hollino ko yoni e juuɓe 317 woni ko lelli e ɓawto fiyande ko yimɓe jogiiɓe kaɓirɗe waɗi ka pensiona Zamfara nder o jemma alkamisa no wetude juma. Koye cukaloye deyoy koye talata bimbi woni ko hewti ka fottirde gouvernement ɗum ko e guso ko jeeya e Zamfara e otoje buy. Muhammadu Buhari ardiɗo Nigeria holli ngal kiwal leydi maɓɓe ndin ka fewndi ɗon ni no hulɓini kono weltike sabu hettagoɓe juuɓe ɗum ko e nder bi'ol. O ɓeydi himo wondi e ɓeygureji e yimɓe Zamfara ɓen fuu fi waɗugo welo sabu koko ɓe accita. Men ɓeydi tanaw e talata bimbi awa seɓe jogiiɓe kaɓirɗe yanani nokkeli fedde leyɗe ndentuɗe e konunkoɓe Nigeria.
to leydi Niger lundiɓe laamu ngu lundiɗo laamu ngu Ahma Amadou wali jamma makko gadiɗo e kaso hanki jamma o tuma ko sabade seppoji bannoɗi e leydi ndi yontere yawtune nde caggal nde Gomu Seni hokkiri jaltuɗi arani woteji subagol hoorejo leydi ndi yimɓe ɗiɗo mayino e ɗin seppoji yimɓe hewɓe nanganoma hen ko ɗum jagorɗo daraniɗo ndenago Niger toon hollirno andinde kanko Ahma Amadou kanko mawɗo hoore makko to kanko nawno hoore makko to polisaɓe aljuma jawtuɗo dental pelle lundiɓe mo e nde o jeeya kanko Ahma Amadou jinganowo Mahmad Ousmane kolli ene keddi e wiide kañum en goni heɓuɓe kaw e sungoji yaɓɓiɗi ɗi. payen to leydi Guinée Conakry halfinaɓe wallitagol no cellal rendo ngo tabirtirta e nder diwan Labé o ɓe weltima ko hoorejo leydi Guinée ɓeydi happu sariyaji rentorɗi ngam o rafi coronavirus ko yimɓe 10 tan wonno ko e nder wawno wonde e nder cuuɗi cafriɗi ɗi taw koko fati rafi coronavirus kono e oɗo saaha maɓe tolno e yimɓe 40 wawata wonde toon. Kettoɗen cimtol Idrissa Sampirin Diallo. ti tawi no wi'ede nder leydi lagine ndin fof sa ƴetti yimɓe 100 jeetato on no nawni coronavirus ka diwan Labé ɗo tasakuye holli e nder yimɓe 100 ɓen ko 11 wondi e coronavirus ko ɗum men humpitori docteur Mamadou Houdi Ba ardiɓe halfinaɓe wallitagol no cellal jamaji ɗin tabitira ka diwan Labé ɗo. so ƴetti noon e nder saare nde foppo hara lekkolɓe ɓe no tawa jannoɓe no tawa musidal ngal ka saare no tawa ko yimɓe guluji ɗiɗo e 160 testa ka CTP men Labé ɗo ara ko Labé tun ƴetta e nder ɓen guluji ɗiɗo e 160 e yimɓe 160 e jowo nawnade nangi ɗum ko ɗum waɗi prévalence on telen ka men ka saare men Labé ɗo himo toyi moƴƴa ko ɗum wiyete ko telen 11%. nde nawnare no jaalori ni holli jamaji ɗin ala teddinde sariyaji e sartiji hiwitorɗi ɗin. ɗum holli jama on ala e jaɓude waajuji ɗin waɗugol babeteji ɗin ma ɗum fottodirgol ngol ka wanno ka waajuji ka peeraji ka juulirde ɗum ɗon ala e hulɓinde jama on mo beeno yaade haray soɗagol ngol kadi no ɗuyti babeteji ɗin ala e waɗede mottodira ɗen no waɗde wano wowirno ha wasi nawnar nden ala. dow suudu kaɓe coronavirus ɓe wona ñawndede ɗon ko darneteno hari ko fi nawnuɓe 10 ka walline hande noon ko yimɓe 40 waali ton sabu coronavirus ko ɗum men humpitori docteur Bangouram Fansuman ardiɓe nokkure nde. Idrissa Sampirin Diallo, Labé, RFI. ɗiɗi lewru tata ɓurdu hitande ujunnaji ɗiɗi e 19 ɗiɗi lewru tata ɓurdu hitande ujunnaji ɗiɗi e 20 hitande ha jaadi e nangue ko rafi coronavirus naati e nder leydi Sénégal ɗum woni hitande sattude e banggue cellal e faggudu leydi ndi fodde 160 maayi hen. Kettoɗen cimtol Aïcha Sow. ɗiɗi lewru tata ɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e 20 ɗiɗi lewru tata ɓuru hitande ujunnaji ɗiɗi e 21 hitande joni ko oɗo rafi mboros coronavirus naati Sénégal woodi ko heewi ko wayli e gurdam ɓesgu leydi Sénégal. Oumar Mamadou Sow ne adda hen yiyande mum. en tongi eɗen mbawi wiide tan rafi o ustaki walla mbiyen ni koko ɓeydi en duttima seeɗa e ko yewti ko waɗi fannuji ɗiɗi dawal gadanal ngal en jiino felliteɗe laamu ngu ƴettuno ha e dentugol yimɓe yimɓeɓe kaɓino e rafi o no feewi feeje mbaɗinoma ha usti yogi hen ni puɗɗi weedi rafi o gasi kono noon arti dawal ɗimmal woni deuxiéme vague hande hen leydi Sénégal woni habde. Hadijatou Cissé ko debbo dillowo e jayndiyankagal omo tonga hitande ko rafi o wurda ɗo e nder leydi ndi. Covid-19 ko waɗi e leydi ndi eɗen gandi rafi o tardini golleji ɗi foof kadi kala fanmo memɗa eɗen mbawi wiide e rafi o memi hen no feewi no Sénégal kam golle ɗe ɓuuri hen hewde mun foof finna tan wooda ko ƴeewoyi donc so woni yimɓeɓe guilay duuɓi Covid yimɓeɓe kaɗanoma déplacement waji kewɗi wasa yaltude jammaji. Docteur Oumar Ba ko pneumologue gonɗo toon to hôpital Idrissa Pouye ɓurɗo lollirde Ogui. to batte cafrogol ngol maladuji ɗi tene heewi no hôpital uji ɗi gila mars ha yimɓe keddu mois de novembre kawoji ɗi koko fawdirno ɗo tolniɗen hannde won espoir won yakar garɗo ko vaccin koko wayli golle amen foof. Rafi coronavirus tampini windere nde kala leydi Sénégal heedani hen caggal ene yakora ɗeɗo marque coronavirus gaddade ma woot hen ko ñawdi ko heewi. to leydi Burkina Faso nokku wuro na andire iwre faare ndewugu wuddurewo ɓulli kanŋe caami saabike ha mawɓe mbarmi hen jamma aset yaade alet ma en gartu hen e kabaruji men paaɗi jareten hen e on saaha wonoyta ko Boubacar Boli. Tedduɓe gasi ha laaɓi karano en e kabaruji ɗi.
yamde 17 pawi silmaji 4 ɗo e RFI Dakar. erogere men ɗimmere nde ka jantore men mawde hande kaleten ko ɓeydagol coggu ñamanteri to Bamako e ko taari ɗum ko to leydi Mali tedduɓe. ka sutande men hande ma en artu e mijoji mon ko fate orgal sumgoji sarɗiyankoɓe to leydi Côte d'Ivoire. gaynirten tedduɓe koye taskaram cellal ko ngalu jareten hen ko bani men Debbo Rama Diallo. ka jantore men mawde jeheten ko to leydi Mali ha tengti to lamorgo ngo hono Bamako kaleten ko ɓeydogol coggu ñamanteri to Mali mburu ma wiyen bireti nebbam maaro e tew fof koko ɓeydi ɓesguji ɗi no nodda laamu ngu nde ƴewtoto ɗe gueɗe. kettoɗen jantore Dieynaba Sow. ko sakkiti joni ko cogguji ko ɓuri fo yiɗede ɓeydima nokkuji kewɗi e ley Mali tew nebbam e ko nande mun ko cogguji ɗi ɓeydi ko laatanima yimɓe fuu dongal ha tente rewɓe sumoytoɓeɓe. e so gonga Allah walla minen kam min tampide a naati leydu ma anda fof ko gatta a yiddoto fa tampa fa hunde wawa sodere maaro wawa sodere tew wawa sodere ɓe gaddini e kalisi tew ta balance o hiɓɓata maaro kam ñande fof ɓeydoto so a wi aɗa sooda nebbam ndu wawa sodere nebbam feccere fa temedere. to mayiji mbawa sodede gawri wawa sodede maaro wawa sodede sukar wawa sodede kosam wawa sodede hunde futtiɗi gobannama Mali ñaagi daarom bayliton tabareji. hoorejo jaago leydi Mali o wi ko ɓuri wadde ɗum fof ko ñaw coronavirus o e semdete heɓani wiro hikka kañum e baasi gonɗo e leydi ndi. Boukadari Doumbouya hoorejo jaago Mali. o farni fana fa farni moƴƴine kina ndaren alkama forrude e wakkati goduɗo jonen o kambari ñaw coronavirus o chinois en ɓe golle muɗum en fuu e wiɗitade ande ɗum ɓe gondi to ñaw coronavirus o fuɗɗi sabi kulle kurɗe koɓe ndemanno fuu hande ɓe pamɗi e mum keɓal Mali fuu e CMDT haɓɓi kamɓe e ndemoɓe haabuɓe ɓe pamray e coggu mum ndanna ɓen en celima remde haabu hikka. jawle cotteteɗe ley ngallu o fuu ley leydi to iwata warde funnangue e wuddu leydi to nanna fadde mabɓe yottade Bamako bandi en ana keewi e laawi ɗi wakkati fuu eɓe poya jawle ɓen en. e tiiɗalla ka e wonde e cogguji ɗi no ɓeydori haɗani yimɓe sodde ko ɓuri yiɗede ko. wallay no gara no codirano arande noon ne codirte joni nde tiiɗi Mali tiiɗi tanni mon fo no jokki Mali tiiɗi koye guel yaata won so yiɓe mbawi ni no ɓe gatta fu ɓe gaɗa heɓa yaafa seeɗa kulle ɗe fu nayi no ngabba nde ka ɓe mbiyatnoɓe codda ka koɓe jii faɓe fu ɓe andi tiiɗi ko eɓe cooda jokka wona hono ko weliɓe. Abdoul Wahab Jakite cukko fedde daranide haybu ko ñamete settima ko laamu ngu woni ko daraki darde mum. sa halfinama leydi kina anda ko mbawɗa wadde daraɗa darnema kina anda ko watta janggo hono kanɗa wadde peeje hen kanɗa wadde yalla tiiɗalla poti mawnu e ɓiɓɓe leydi ɗum ko wawa wadde e Mali sa yi tiiɗalla o gonde e muɗum o fuuyo ɗum noon komin donki famde jawdi ittama kambari ñaw coronavirus o ko saabi ɓe mbawa nawtorade ndi jawdi yalla ɓiɓɓe leydi ɓe an powta min paamay ɗum. laamu ngu hoore mum ene wonde wadde ko wawi fuu. Boukadari Doumbouya hoorejo jaago Mali. saɗa walla wajibi so coggu ɓeydima a wallam laamu leydi ngu ana faaboɓe sabi ana yaafo milliarduji kewɗi o hokkataɓe ka omo yaafo milliarduji kurɗi ko douanier en ɓe kaani nandude ko ɓe jaafima ɗum sa ɓami nebam sa ƴeewi CMDT moƴƴinoɓe nebam ɓe koɓe kaani yomde laamu ngu yaafiki ɗum so caggal leydi ndi ittata warde ko kanɗa yoɓude ko laamu ngu yaafima ɗum to ka so tawi wala kanjunno ɗum wala sabi ɗo remete tiiɗalla yani he tonuji ujunaji 10 tan heɓa aɗa wowno ujunaji 350 wowno heɓede bangal tew odu faaba muyo ko laamu ngu waɗi ko yo bangal biƴƴe faaba muyo garaɗo bangal nebam o on waɗana biƴƴe ɗeɗu nenna nde haabugu heɓeteno sanne nde biƴƴe sottotaki fedde jaagotoɓe sewnde ana gonde haɓade fa coggu ngu tello. Cheikh Oumar Sako hoorejo fedde jaagotoɓe sewnde. laamu ngu joƴƴini fedde ƴeewore
no cogguji ɗi jarata pelle golloɓe won hen remoɓe won hen wakkati fuu so cogguji ana ndaara ɓeydade fedde nde batan ƴewto no wawi dartinirde ɗum hono ɓe mbawi wadde yalla cogguji ɗi ana darto hoorejo fedde jagotoɓe sewɓe o ana darda jagotoɓe fuu yo tinno watta cogguji ɗi ndiwɗo nde ammargo yenno e mali nde jagotoɓe kañum en kokkodiri juuɗe ɓe mbiɓe tinno kati coggulli ɗi ɓeyda ɗo mali ɗo so tawi ni ɗum gonga feccere jagotoɓe fuu yo malien en laataɗen ɓiɓɓe leydi lobbuɓe laataɗen sababu newnande nawtirtoɓe jawle men ɗe so Allah jeeɓi ɗum hollata en mali o laatima kesso e wi hoorejo jaago mali e jagotoɓe sewɓe eɓe gonde wadde jooɗo haalaji ha yimɓe fuu keɓa sagoji munen ɗo e nden somoytoɓe fuu ana jettira marde muñal Dieynaba Sow Bamako RFI. Dieynaba Sow a jarama hande talata ka yewtere men on tottama konngol on holluno miijoji mon ko fati e orgal woteji sarɗiyankoɓe to leydi Côte d'Ivoire kettoɗen moɗi ko leydi Mali leydi yiyande am hono toɓɓere meɗen hannden o sarɗiyankoɓe leydi Côte d'Ivoire suɓugol maɓɓe e waylitere fuu wala hen caggal hono Afrique ko maranaɓe noon woɗeɓe ɓe moɓe jinguini o tan wellato jomum no jogui pene yo jomum no jogui gonga yo fay goto wawa liɓɗo ɗum Afrique ka haala tan kewɗen so wona ɗum homo fuu ne yiya gonga fay so ɓeɗo sarniyankoɓe fedde maɓɓe ana yafa fedde ujunere ɓe wawa liɓɗo hono fedde gonɗo laamu o ɓe wawa hande ɓe wawa janggo ɓe sulta haɗa ɓe torra hoore maɓɓe min ka ɗum ko jimmi wala fof ko waylitere fuu waltaki hen hono gonɗo laamu o fedde makko heɓata kaw ɗow ɓeeto Boubacar Djeri Ba remi hatta e toɓɓere men ari kono mbeddi Laurent Gbagbo e opposant ɓe heddi ɓe fof si ɓe rendi quand même ɓe wawa gagnade eɗen andi Afrique ɗo élection ko pouvoir jeeyi hay goto e président ɓe jaɓata yaade élection perda ɓe wawi rendude noon mais ɓe wawata heɓude majorité ko assemblée nationale min kay ko ɗum ɗon haqqillam joni iɗi pamto Mauritanie PDC e FPI kañumen mbawa liggodade par ce que oɗo mo sikku mataw ko pour coalition o tan pour tan mbawa hebde doole e wotoji baɗoji ɗi mo sikku so ɗum ɗoni tan noɓe ceetat kono so tawi hen ko liggodirɓe mbawa liggude par ce que politique mabɓe jiiɗa yimɓe jiiɗa politique mbawa wondude komin o Alpha Coulibaly ɗo e Bamako emmi tan ko banggal partiji ɗiɗi ɗiɗo ko wiyete PDCI walla FPI ɗi mbawa gollidde par ce que ɓe gana feere wotere sa daari a dartinima so wiyama PDCI ko RDA wiyete PDCI e RDA ko gotum FPI noon ko FPI tan ɓenne ko FPI parti franc populaire ivoirien ɗum noon parti o ko parti Laurent Gbagbo oyga parti o parti Houphouët Boigny waɗi créé gayni kadi o waɗi créé parti goɗɗo ne wiye RDR ɗo woni parti Alassane Dramane Ouattara o parti o waɗa créé ko en 59 à Bamako ici donc parti o watti ɗum e nder PDCI woni PDCI RDA ɗo woni ko mbiyata RSP ko PDCI e FPI mbawa liggodade to FPI yiɗi artude wondude e maɓɓe ɓe liggodo e maɓɓe ɗum ɗon ene wawi wonde mais kamɓe PDCI wawa yaade acca RDR ya wiyeɓe hawruto e FPI ɗum kam wawata gasde on tottama konngol heɗiyankoɓe RFI fulfulde e alarba ñande tati lewru tataɓuru en yewtay ko yowiti e kabaruji fewdiɗi jadda ka bange dawro kebsabo hoorejo fedde noddirtende UNDR kañum holli wonde tawatake ka suɓogoji waɗoji ñande 12 lewru nayaɓuru nde hitande okke miijo mon ko yowiti e toɓɓere nden ka tongode wassa Kiwal Tarindi Abdoulaye Diallo musidɓe tedduɓe on jarama on weltanama onon heɗiyankoɓe Kiwal Tarindi ɗo e RFI fulfulde e oɗo taskaram mo ñande tati lewru tataɓuru hitande ujunaji ɗiɗi e nogay e go'o en jewtat ko yowiti e jilagol walla mbiyen gasugol kanŋe e leyɗele kewɗe e nder Afrique hirnangue hol woni battane mum e tarindi men koye alarba so yamde 7 fawi silmaji 50 Amadou Barouba tedduɓe heɗotoɓe RFI fulfulde ko ɓuri tengtude kabaruji ɗi wuro Dikwa ñarama hanki o nokku ɗo yimɓe fedde adunaru tawete gam wallude yimɓeɓe e guura kay cafaji kono ɗum halfinaɓe wallitogol no cella rendo ngo tabirta e nder diwal Labé weltima ko horejo leydi ndi ɓeydi happu sariyaji rentorɗi gam o rafi coronavirus
duuɓi ɗiɗi walla mbiyen hitande ko coronavirus naati e nder leydi Sénégal en kettima cimtol ngol ganduɗa nultodiraɗo men Dakar Aissa Sow waɗani en ɗum. tedduɓe en garat joni e taskara men cellal ko ngaalu jareten hen ko bani men Deborah Diallo.